Banndiraaɓe e musidɓe tedduɓe, on calminaama. Naamne ina moƴƴi, ina haani mo woni kala yuurno te witto kala huunde. Deftere nde wi, kiiñotoɗee huunde fof, njaggon ko moƴƴi, mbeddon ko boni. Hannde ni eɗen ndutto e kabaaru Linjiil no paamirɗen ɗum e juulde taaske. E nder Lislaam waɗi watti hono njuulu, sakaat, koorka e ko nanndi heen, ina waɗira e yiloyaade yaafuya. Kono mbele eɗen ngoongɗini ɗum ɗo tan ina waawi momtude bakkaat, hono hadisaaji mbi, "Al salawat al khams wa jimaat illa jima wa ramadan illa ramadan kafirat lima baynahunna izza ajtanabul kabair." Julde joyde e rentude aljuma e hoorde Ramadan ko ɗe geɗe momtooje ko woni hakkunde majje e bakkaat, so tawi a renti bakkatuuji mawɗi ɗi. Hono shirki billahi, waddude Allah e goɗɗum, won neɗɗo walla hayre walla goɗɗum walla naange, walla warde fittaandu walla sihr walla fende walla mawninkinaade walla yedneede, woppude njuulo, ñaamde riba, dogde hare, jina, gorkati ɗeɓatiyaagal, tummude neɗɗo e ɗo fenaande, seektude fenaande. E hono ɗum ɗo haa heewi, koko bonata ko woni njuulo e korko, koko haɗata kafara. Kono mbele eɗen goongɗini ɗum ɗo en tan, ɗeɗo geɗe kafara ina waawi momtude bakkaat? Sabu hay nelaaɗo Lislaam wiyo, "Lan yadkhul ahadan janna bi amalihi." Hay gooto naatata aljana golle mum. Amen ndefto waɗi watti laabi laabi, sabu miɗen nganndi bakkaat ene heddi. So tawno yaafuya rokkirteno ni tan, holli fayida rimde golle kafara ɗe gasata? Eɗen nganndi bakkaat ina teddi, ina e yeeso Allah haa abadan. Kanko ko peewɗo, o waawa ɗum masku. Nde Ibrahima ƴeesi laabi makko e yiɗde hirsude ɓiye poranaaɗo o, Allah rokki mo njawdi. Njawdi ndi maayi, sagata wuuri, fittaandu ngam fittaandu. Ko ɗum woni layya. Ɗoon hedde ɗo nokku Moriya, ɗo ɗum ɗo waɗno, ɗo kabar taske waɗno, Allah ne rokki hoore mum sadaka. Maanaam o addi layya ngam meɗen. Iisa Almasihu lomti en. O maayi maayde ɗe kaanduɗen, mbele miɗen keɓa wuurde e ngurɗam ɗam o soodi. Min nguura ɗam no fotiri. Ɗum waɗde wonaa finde ɓole, maanaam taaski. Kono ko aadi timminaandi. Deftere nde wi, caggal nde Ibrahima waɗi ɗeɗon geɗe fof, te layya lomti ɓiye, o wi dow hayre to ma Allah fewju. Wadde banndiraaɓe, aadi ndi timmi, Allah fewji, o addi layya mum Iisa Almasihu. Naamne e banndiraaɓe, kiññotoɗe, konnge ma on ngudditane. Deftere nde wi, kala gomɗinɗo e makko kanko Iisa Almasihu, o halkataako muk, kono ma o heɓ ngurɗam haa abadan. Ɗum noon wonaa njoɓdi mon, wala ko tampanɗon e waɗi watti. Kono ko yurmeende Allah heɓande e layya. Layya geno seniingo, Iisa Almasihu, layya layaaji. Banndiraaɓe, Joomiraaɗo nana jaɓɓana en. Omo nodda en. Ko hannde woni ñalaande dandoore. Ngare njaɓe ɗum. Cottigo mon njoɓaama. Mo woni kala e mooɗon, kala keɗotooɗo, so Allah memi ɓernde ma, toro Allah, te yilude ngannduɗo kabaru moƴƴo, jannguɗo deftere nde, keɓa nde, jannga hoore ma. Naamnoɗe, on jaabete. Njiilude, on jiitat. On jaaraama e keɗogol mooɗon. Yo en tawto mo ɓuri, tawa en ɓeyden gustaaki. Yo Geno giɗo men barkino.